weltare bibbe fulbe ando dine mada fedde heblo sukabe afrika weltare tv takusana yoni to ngijilono to wudduro to ali wure to sadele to kedele kon takusan jula ha to galle cerno abu baydi kaw so ngijilo to ndulumaji dembe ndulumaji funebe ko tari dum kala enjia e gardini kabruji mena to leydi mauritani mohammed bilali wula mesoud kany woni hore jagodde leydi ndi o joddima anno jans aljuma hanki o e biteedo dieba gardido ciatala bitengal observatoire national des elections kanyume didal mum to leydi senegal goto e battibe amadou ba o holleri tigi wande miijo amadou ba kay yaltude e landa apr miijo go ko bendi boyata tigi mawtafa landa makota ko landa dawru gola heblanade sumngoji di ha joni to leydi senegal ene tijja tigi boyata ma waylo wayloji kewdi mbade kay e gardigo ambassadeuji wondude e consulaji leydi senegal e dara windere he kala to leydi mali fama woni forces armées maliennes be kolliri tigi wonde be mbari sebbitibe hewbe be duppi basuji mabbe be keptinibe materiel kewde e dara falde kidala ha to masina kala kedde dongre afrique ma enquêteur bi do musidde men alassana oumar mbocho khabruji men njolam jaberi ma njaha to leydi brésil jeno to ukraine to leydi syrie kala le fedde ngota go windere ndeloni bismillah moni ketki kotondirte joni pren patiren اعوذ بالله من الشيطان الرجيم الذين اذا اصابتهم مصيبه قالوا انا لله وانا اليه راجعون صدق الله العظيم بتاكي جام غوندادو هونو منصور غاكو تنكشوت جيتيندو دو ولانغو paddungel si to nakshata laru gise to nakshata geyya demba tugunde to leydi France ko bi dutido hima demba tugunde ko bi dutido tawtedo to leydi France gondo e lawol mum faade ngijilona e hono bitedo killil hanjay ko bi dutido gondo e lawol mum faade ngijilona hono mankasi to ngijilona e be denta kambe kala e be ndo ngullo dendangal bandiraabe sehilabe hoddi ngijulon naabe wudduron naabe sadil naabe ha matam e ali wure kedele jewola rewo e jewola wargo bienbe murtani e be senegal kala ustare nene mabbe hen bangi gorgol mabbe hen bangi bitnodo gaysiri nyang non o yalti aduna koto dakar ko aseda hande o wira tonto ngijulona o wira non ko sanga 10h faya 11h siftinde on non yettinido wulango ko musidde men bitedo mansour gaku tere ndar nakshata lamargo leydi mauritani e dow inde cerno habous diallo fedde heblo sukabe afrique eden pecca sunare eden dangal besgu mokkala nde alla yurmo toma yafoma harna mal janna kanko eden dangal maybe julbe kala allahumma amina adi bil adi salade adi buri firtude adi cerno amati jane diallo gorko mo melga wuro jinneji wi ko fittata adi mo adindire jande weltare bibbe fulbe andu dine maga cerno amati jane diallo ko gando bindi labado ledde jadindo balwal edanwal kala cerno amati jane diallo en safra rafiji kewdi di jida cirol cierno amati jane diallo en safra wondube fibrom dogam sita rewbe ronko be sawade rewbe dattarabe kala an gondude koyde musoje koyde guloje koyde butoje bandu jakoru kecceje musoje jokkondira e cierno amati jane diallo joni bi alhamdulillah cierno amati jane diallo en safra dendanga rafiji ngorago kala ben usrabe ngorago yawbi yitade ko men ha e jippibe lece kala sa jokkondire cierno amati jane diallo joni mosa nofuru cierno amati jane diallo ko witti yanke ledde ko safri yanke safruji fina tawa cierno amati jane diallo ko labdo redu malado wune dendanga rafi bawda wondude so tawi kay odon malda balle tati tawarka wi weng awi alhamdulillahi rabbil alamin
ceerno Amadou Tidiane Diallo ne andina dendangal kilineeɓe mum e oɗo saaha joni caggal nde ummi to Dakar Madina Gounas omo tawe ɗo e nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie. Kala jiɗɗo jokkodirde e ceerno Amadou Tidiane Diallo omo tawe to base makko Nouakchott leegal 6ème hakkude Robin 4 e Robin 5 sa ari ha to gara Seterna ma sowno étage ne waɗa karoje sa noddimo ɗon ɗon ma hemmo hano hannirta ni. Ceerno Amadou Tidiane Diallo kala jiɗɗo jokkodirde makko ɗo e Nouakchott omo jogui numéro makko leydi France ko numéro makko WhatsApp mbatta ko 00336 04 04 66 27, walla kadi omo jogui numéro miñi ko NW ceerno Souleymane Diallo ene tawe ɗon e Nouakchott. Kala nodduɗomo ma hemmo hano hannirta ni. Ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji ene andina dendangal kilineɓe mum base makko tawateɗo to Dakar ene golla hano hannirta ni, ene tawe ɗon miñi ko ene wiye ceerno Abdoulaye Diallo. Ceerno Abdoulaye Diallo kala jiɗɗo jokkodirde mum mbatta ko 77 714 94 15. Ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji gam hoybitande waɗande tawateɓe lappol polol dande maayoɓe Mauritanieɓe Sénégal, omo andina dendangal bandiraɓe wonde base makko ne tawe to Dagana Mauritanie ha to Rosso Mauritanie. Kala jokkodirɗo e biyeteɗo Amadou ceerno Amadou Dia gorko mo leraɓe tawteɗo oɗo saaha yoni to Dagana Mauritanie ma waw hebde leɗɗe mum koyɗe musoje e ɓalɗi ƴakkuji e leɗɗe gora kala hano hannirta ni. Ceerno Amadou Dia noon kala jiɗɗo jokkodirde e muɗum mbatta ko 77 537 79 28. Ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji ko labdo reedu malaɗo wune mbadden danɗo faade makko. Kawis eki leki gorelte ko haako moƴƴo iwruko tokkore dinnoro. Gorelte ko kawis walande ɓen jogiɓe yoga e ñabbuji kolliti jiitima hen koye mumena. Gorelte ko haako sa itti ko jamireɗa a waɗi ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa. Gorelte ko haako iwata ko tokkore dinnoro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma. Gorelte an jogiɗo AVC cardiaque kijam dogata e ɗaɗi mum ɓandu jaɗoru ɓandu wuloru neɗɗo jogiɗo sukara colesterol ha tenti kadi e on neɗɗo mo nangata tare kala. Gorelte ko kawis ɓolo tan woni e muɗuma sa jokkodiri e muma ma yiito hoore maɗa ha mbiya alhamdulillah. Sa yiɗi jokkodirde e siita gorelte beele mbawa jangande hoorema ko jangta e gorelte kala. Jahata koto Google tapa www.gorelte.com ma jangan hoorema kala. An tuñiɗo dunkuɗo yaade juma e jama jokkoyde endam gam ɓandu musor jokkodire gorelte. Sa yiɗi jokkodirde e tongode gorelte woto woɗɗu joni joni. So tawi gonɗa koto leydi Côte d'Ivoire jokkodirta koye Hamidou Ba 00 200 25 01 53 11 51 54. So tawi noon gonɗa koto Kidira e kotari ɗum kala jokkodirta koye galle ceerno Habous Diallo 77 554 75 54. So tawi noon gonɗa koto Dagana jokkodirta koye Mamadou Nassiro 77 942 11 12. So tawi noon gonɗa koto Djourbela jokkodirta koye Bouly Guisse walla mbiya Abdoulaye Guisse 78 690 03 03 37. So tawi noon gonɗa koto Djoude Gouriki jokkodirta koye Guedda Sy 77 267 16 66. So tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngaïda 06 50 99 64 43. Musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men dañen hen jama. Kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie.
jam ñalle mon musibe teddube den gone aseta no gasi joya lewru dujal hitane ujunnaaji didi e no gasi nayah mbiyana hore biira sappo e jeedidi lewru saftoraandu hitane ujunere e temedde ne capande nayya e joya khabruuji men e demgal pular e sawta e ko musidde mon sehil mona Ghali Abuba to karallagal ha mbawon yidi en to bangge nete e bosoje ko meñi mena sehil mena Saidu Abuba hono no mbirude ne gardiide kabruuji men ko to leydi Mauritanie pudortena to leydi Mauritanie ciatal bitengal seni ko ciatal kalfinangal kala ko faati subngoji e ndara leydi Mauritanie ciatal ngal non fuddima jonde mum kay joddade batuji mum e ben taw ko toddabe kay toddabe wonande yo toddabe kay ne mbada representaji candidataji jeedidi taw kay ko keptinaadi juddinbe deereji mum to conseil constitutionnel mujibu nona jonde de nona mujibum kay ko yidde heblanade ko faati subngoji horeji leydi tijjari ngeda no gasa jenaya lewru juin hitande ujunnaaji didi e no gasa nayya ko alkamisa bi non ko alkamisa hiccenki o be kebi doggol taw ko doggol ben kay jojjinbe candidataji men heptinaabe to conseil constitutionnel taw kany men beedi be goldona doggol mujibu batungu non biiden ko heblanade ko faati subngoji di bele subngoji di enen dewa lawol subngoji di kadi enen gona transparente di gona equitable di gona libre hano hanit ni taw moni fof ene wawa yitade hore mum hano hanit ni e dara sumgoji di ha joni ko leydi Mauritanie kadrena Mohamed Cheikh El Ghazouani hore jo ngendi mutani jano do to nyamena lamar go leydi Tchad tawtoriyede kay ko faati investisseur Mohamed Idrissa Déby hore jo leydi Tchad o attino e dara nokshot lamar go ngendi makko ko nyande gila nona kikide alarba o kikide alkamisa o artuno e dara nokshot o tawino en ari jabbade mo to bo wallade ngal nokshot umtum singal nokshot hore jagode makko Mohamed Bilal Messoud e jagode dido ta ko conseil à la présidence de la république e chukko directeur e yimbe chukko directeur e chukko ta ko directeur cabinet makko e yimbe gouvernement hewbe no fi e yimbe gouvernement hewbe no fi Mohamed Cheikh El Ghazouani non o yahano goto o mo yaduno e cete timmudo e dara benen tawe hena Mukhtar Wule Ndiaye kany woni ministre chargé du cabinet hore jo leydi ndi wondude Sidi Wula Cheikh Ahmed Aisha on ko ambassadeur jodani do leydi Mauritanie ton to Tchad wondude e biter Sidi Wula Cheikh Ahmed wondude e biter Sidi Mohamed Aoul Gaber on ko chargé de mission to galle la morgo wondude Hussein Wula Naji ko conseiller to galle la morgo wondude Aissata Daoud Diallo on ko conseiller to galle la morgo do wondude e Hassan Ahmed on ko directeur général de protocole d'état ko be do woni be o yaduno ngillu makko tona to nyamena lamar go leydi Tchad ha joni ko leydi Mauritanie ketodena Mohamed Aoul Bilal Messoud kany woni hore jagode ngendi Mauritanie o joddima en audience aljuma hankio tawi ko terde o joddi non ko gardido ciatala bitengal observatoire national des surveillance des élections e gardgola ardi ciatangal ko bitedo diyeba kanyuma e goldidibe muma ko ardi fofa non hore jagode awadi félicité o duani mamabe kambe kayya halfinabe dedona golle tokkabe galdona teddindi ndebe jogotu dum jama o holri nona laamu ngu ina pari kay doftude e kala kay wadde jungo e jifa wawde kay doftude be e kala peje e kala fereji de poti soklude mbele kay sum woji di ene mbawa rewde la wola hadaba cher hadi hano hanitni diye ba nona hore je chatala observatoire national des élections o holri digi hen weltare makko mawndi no fewi kadi o holri ma chatangal darono dole mum ponno ha muni fof yito hore mum e sum goji di yidde mabbe fandare mabbe ko de sum goji di de di gonata kay transparente di bawa tigi labde cer ha muni fof wawa yitade hen hore muduma hano hanitni ene tawtora jonde de nona jagorgal kalfina ngal ko faate gede der leydi e jaccino gollamo di ministre de l'intérieur bitede Mohamed Ahmed Aoul Mohamed Alimina wondude directrice cabinet hore jagorde ne bitede Aisha Fall wondude conseillère hore jagorde chargé des affaires politiques hono Mintou Aynina wondude Ahmed Aoul Saleh on ko conseiller à la primature ha joni ko leydi Mauritanie kedodena ardibe landa dawr gol taw ko landa lunda wite ka sababa be jonnani Haydara kayibe e cubugol be gardido kay gele ko fate gardido hay ben terde woni mamruji chatala bitengal observatoire national des élections taw ko chatala finangal ko fate rimida de sungoji ndara leydi he be kol
liri nonan ko ala dernier minute ko den tigi wonde chatangala suba tawi kadi ala mobe cubi gila kay gardido chatangal ha e dendangal golidi bum kala be cubi ko yimbe laamu ngoko wondube e landa laamu hono landa el insafa ha joni kabruji men demgal pulara sen mimato leydi mauritanie ko to leydi senegal padena amadou ba gonno do hore jagodde laamu Macky Sall ko chakkan kan kadi o ko candidat kadi malre e subgoji hore jo leydi benduddo bando nyaleno agas nay lewru mars 2024 ko kanko dafdirno e Bassirou Diomaye Faye kanko Amadou Ba non o mo foti wadde halande makko ko fati kay e jango makko dawrugol woni son avenir politique o mo famo fada non o mo fada e ngono miji non e on fannu mo fada no fi goto non e battibe mo e burube battade mo bitere Cheikh Oumar Sy men no do wande député o wi wande kay Amadou Ba ko jetti decision mum kay ha timmi o heddi tan ko o hedditi o mo heddi o décision makko non ko heddade kay e lunda woni heddade opposition o to boyta non o holliri tigi wande Amadou Ba jogorani kay tawtoyde landa dawrugol ka woni parti au pouvoir heddi tigi ko ya dawrugol ko landa da o hedditi ko lunda e dara dawrugol aleedi he o wi non Amadou Ba ko ko felliti yaltude halaba e didala kay walla e landa wite ka APR woni alliance pour la république ko landa ka Macky Sall tafno o wi non wande kay Amadou Ba ala hay avenir goto sabu Amadou Ba hay avenir goto dawrugol ala e der kado landa wite ka APR o wi kadi wande so Amadou Ba yalti APR ma yaadu kay e ko buri hewde e ben yimbe taw ko jiyabe didda landa bitengal benna bokku yakar o tafi landa ma o taf landa makko non o heddo e wande chef de file de l'opposition o heblono ko fati sum goji sardi yeji Cheikh Oumar Sy non wadi halande ko yi saha ko yindara émission taw ko émission Poular bitedo fandu e chaîne bitedo Last TV kanko Cheikh Oumar non o woni no député e dara leydi Senegal taw ko 12e législature di wonno ko 2012 ha 2017 ko neddo non battido Amadou Ba ha joni ko leydi Senegal keddo dene ene damina tan do e balle walla do e debbi seeda wayle wayloji kewri ma mbadem e dara ambassadeuruji ha e dara consulaji général consulaji di leydi Senegal tawteedi e dara windere hekala ko leydi e leede non leydi non ko wayno Togo ko wayno leydi Niger ko leydi Burkina Faso Congo Brazzaville RD en République démocratique du Congo Afrique du Sud ha to leydi France kala ene damina de do leydi ele kayma ambassadeuruji men e consulaji men mbayle e der hen hano hanitini ha joni ko leydi Senegal kedena Bassirou Diomaye Faye kanyum woni horejo ngendi Senegal ina foti kay joddade e Emmanuel Macron horejo leydi France nyande no gasa lewru juin darto 2024 ko ya njillu non ko ya njillu ngadangu Bassirou Diomaye Faye damini wadde kay tawi ko njillu wadata hors de continent tiagal ko yaltude continent Afrique ko nguna njillu wadata njillu makko garwenigo kanko Diomaye Faye ha non o mo damina tigi omo damina tigi yaade tawtoriyede sommet taw on sommet wadata koto Paris la morgo wala findo ona sommet non ko faati kay e hijinde peje kay batteli hijingol ko faati no Afrique wawi kay wadande hore mum nyakoji woni vaccin ji muduma kanko Bassirou Diomaye Faye non fu kanko Jamilou Ba Faye non o fuddima tigi ha entara kanko Diom Bassirou Diomaye Faye o fodinino kayya entara o fodinino wande kayya ko be yurnitobe ko faate jukundiral leydi France e leydi France hakku mum e leydi Senegal mabbe baaw tigi yurnitade e memtade ha bundi jukundiral gal kala mbele moni kala mabbe en waawi leydi hen fof ne waawa yitaade hore mum haano haandirti tawane wondi e teddungal ene wondi e huruma e dimagu ko dum tigi woni yidde makko e fandare makko ha joni kabruuji men demgal pulara to leydi Senegal ha joni aljuma hankio waktuji seeda ko adi kay julala juma ko mini bis umminado to Dakar kanyum seri babiraado goto mo dubi chapande jeegom to wuro witengo sare alkali ene tawe dara departement mo Bunkiling sapoje kilometre tiagal poste frontiere mo Seneba soko sanciera mo Seneba e lawol faade zigen sora barado onona barado hen onona ko ya do barado hen onona
nona wonno ko ya dowa moto muduma ko yi saha o wonno ka yi ko yi saha o wonno ena wede woni evacuation to hopital ko hen tigi o taji ko yi lawol o taji ko hen tigi o taji lawol faade kay to hopital mo senju chauffeur onon ko alla faabi dum sabu kay ko yimbe ta ko wiete be le charge woni yimbe timmube nundube kay kanyimena dandimo e warede kanko tagal kay kanyimena bayi mofti demo hala mungu ari mbawi tutti demo batti moy juude dadibe e mo tawi o do sa joni e dadibe to brigal gendarmerie mo bunklinga ha joni ko liidi senegal kedrena tagal njillu basiru jomay faye horede ngendi senegal wannoto cap vera o mima cap vera o yabani ko to guinea kona o yabani kona kiri lamor go liidi guinea o tawi non en ari jabbade mom to bo wallade diwoje ngal ahmed cheikhou touré to kona kiri nando makko hono general de corps darame mamadi dumbiya horede transition liidi guinea mujibu njillungu non ko yidde kay hislinde e nyaasare ci hilagala hakkunde e leydi guinée hakkunde mudum e leydi sénégal ha joni ko leydi sénégal kedde direction des examens et des concours tay ko direction basire e ministère de l'éducation leydi sénégal be bagnini communiquer mabbe aljuma hanki on na communiquer non ko holbe tigo fati kay e dirtin golam examen ji fin d'année woni tigim examen ji fin d'étude élémentaire bité de CFEE e concours ji d'examen entrée en classe 6e session 2024 holde kay di dirtinama seeda concours onon concours ji di non ponna wadde ko nyande nogas e nyande nogas e go lewru juin wattama nyande nogas e joyi ha nogas e jiegoma lewru juin 2024 ha joni kabruji men demgal pular to leydi senegal aljuma hanki o wonno tigi duo gola ko fate silkeji qur'an to medina bay ceremony onon be biata dum tigi ko kamila medina bay 2024 silkeji kewdi non fodde 72 heures woni balde tati de gondirde silkeji qur'an ene mbade ton dum fuddi ko gila nyande alarba tiagal julala subaka woni julal salatu ha aljuma ko adi waqtuji sele julala juma deftere de non silkama dun fodde chapande joy e jeegom ujunere e temedere chapande joy e jetati la wala tawi non ko tawi non ko ngol taw kadi ko jokkundirde labi jokkundirde tay tajondirani khalifa general medina bay non hono cheikh mahi nyassa of fibi aniya makko kadi o nyaagi makko dendangal silkube deftande kala ne pibata aniyaaji men ndo kay ko faati kay goppirgol o do biteda ba jaxite wondude imama handawo bilibe kay o la saaka le juude justice e juude lam ngum bele kay e be mbaa biltade e justice be mbaa yaltude kaso fodde duubi chapande tati joni nona kala hitande ido silkeji enen qur'an enen jubine tona to madina bayam ha joni ko leedi senegal kedden jen ha to richard tolam accidentaji jaadudi e wargoji ne jokki ha joni ndra leedi senegal to richard tolam ko gollotodo e gesa sukara wala mbiana izina sukara bite do css woni compagnie sucriere di senegal kanyuma fera auto aljuma hanki subaka ko hen o hawri e lajala o ma yarano non duubi chapande nayya e jeedidi o jeeno koto o wuro witengo ndombo alarba ndombo alarba o wada tigim o wara wada nguro ngo non waddani wuro richard tolak on tigi hawri hen e lajala khabruji men demgala pulara seno mi meto leedi senegal koto leedi mali padena fama woni force armée malienne be kolri tigi wonde kay ko dari leedi mali be kolri e dara mission ngaji mabbe so ordo yaade leedi ni ngam yidde be yidude den ka ekisala e dara leedi he kala dina operation ngaji non be banda dum ko gila nyadano gase go ha no gase tati lewru me hitande ujunnaaji didi e no gase nay e dara fande nokku bitedo sira o mo sira o ma tawe no gase joy kilometre bangi funange nyono be kolri non be jani tona e base taw ko base terroriste enan be mbawi duppude base on be bari kadi sebbitibe hewbe tettinibe kabirde kewde ne feewi koto kidal hato masina fama kadi holri e mbadi operation man yidde kay yidde yo jam e duma indara falde meneka e to nokko bitedo anefisa dum nona wonno tigi hunyade sappo jeetati nyal sappo jeenayi lewru me gondon du be kolri e dara communique mabbe non e dara operation fama tiri jogitibe kay ha tigi nati e dara cuudorde mumen be mbawi duppude didona basuji taw ko basuji terroriste enan daw ko dedo fedde witende GAT woni groupe armé terroriste be kolri tigi be duppi basuji di be bari hewbe mabbe be tewi ma o hewbe kadi be keptinibe materiel kewre dum nan koto meneka ha to nokko bitedo ane fiscal nyande ala nyande altinende kadi be pelbondiri ko ya katibade masina yinnobe kay wadde jangum men e fama to nokko bitedo bio voca be bari sebitibe hewbe no fe be duppi
puis kadi otoji didi hinde pikoba be tetinibe radioji ta ko hinde VHF be tetinibe kadi tiniji militaire kewle gonnode juure be dona sebitibe ha jori ko leedi mali kedde na centrale solaire woni tigi kubam ta ko kubam nange molantedo Allah ina damini tigi wadede wala fuddima afede e ndaraliidi mali so tawi kadi dum non odona centrale hono muduma mawnude so taw meddi yere e ndara bangé Afrika di l'Ouest woni Afrika bangé hirnange odona centrale non to gasi ne yakora kanko wonata centrale burdo mawnude ta ko centrale solaire e ndara bangé Afrika di l'Ouest golle mum nona golle nona wala men centrale o afatigi ko sara bamako wadani namnatirde bamako tawi ko ya ballala leydi risi ene yakora kadi taw ene yakora tan so centrale o gasi so tawi kay o pari ma ustu faate chadele kubama woni destage ma usto e ndara leydi mali kala ha tenti nona e ndara bamako lamorgo leydi ndi centrale o nona be biya dum ko sunna koba nona o woni koyito bangé worgo baajo to bangé worgo baajo funnaange woni sud-ouest bamako ko société ris nabe biitedo nova winga kanyuma tigi halfina golde de non ko aljuma hanki o de puddi rokki coup d'envoi golde de non ko kono colonel Assimi Goita horjo transition leydi ndi central o non hartani makko ko 200 megawatt ha joni ko leydi mali keddo de na men non do wonde horjo transition leydi mali hono banda wo ko kanko ardino la Moussa Bodo woni transition gila septembre 2020 ha mai 2021 o humani nona goto e wonnobe ministre makko de la santé biteedo fanta sibi non ko kumala ngal non hakkunde mabbe non humama ha baaji keddi tawi ko yem suturu dum wada woni a toute discrétion hewbe tigi baawi no tawtrede non kon non dum hewani giri garaji banda non ko colonel major a la retraite ha joni ko leedi mali kedde nan yen ha to dire piande butte gourde nanama aljuma hanki on e ndera wuro dire non en tawe e ndera région de Tombouctou yimbe hewbe non baawi yimbe hewbe non koliri tigi baawi tigi dogde wala soudade e ndera kolande moyena ngam kayya moftude rende pitali menam taskama non hewbe non koliri tigi wonde locholo churki mawkine fey soynama sa changolo waddani poste gendarmerie taw ko cholo churki mangol na fey dum yema hanki tagal piande gourde badde tono to gona wuro witengo DM ha joni kabruji men demgal pulara kedde Afrika ala na batten so wana jabbude na musidde men sey men Alassana Umar Mbocha gorko masara ndogo Alassana Umar Mbocha assalamu alaykum en celbitiba gadi Abu Bakar celbini denna gal hitti yam kobe aya wo TV kabruji men nyala mo ando ko fate dongre Afrika pour den ko leydi Mali mouvement politique gardi don lo jaggorde de rewino holo cogel kokala mayga be civil en non rewindi kan ko odo gardi don jaggorde tagor ko toddaado tuddi dum ko ben wadde laamu saburgu kan ko de wal ko yaltinde kan ko ko gudu be ngiide kay laamu gudu feewi ko gol woni laamu ko gadalul ko amo yalta ko amo nyinga be do min trebe ko mbadata kon ko gine ko la kri rewindi ko do ben kambe no wolbe kadi laamu saburgu men da kay hono dartinde golle en mejaaji tawgor ko kalirde fodde nay e dum non wiide non ko saabi dum ko ben doftaaki hono kayde charge ko do hakkunde mabbe o dum ko kambe ben dartinde hono golle mabbe ton to Cote d'Ivoire ene wona hande di tawgor ko jelaisi on menno do ardade leydi Cote d'Ivoire woni ari kolambeje ko kanko woni kadi lampo didabo to Cote d'Ivoire to hirale ujina tema dijere chapa jena etedi ha ujja etema de jena e chapande jena e jena chan kilo kay gila go lewru uttu ujja dir na basetedi ha hande goddo taw gadi e dal a glatuji ene baraton dum taw son ko jigo dubi chapande jetede e jena ko on tigi ha hande gila kay do hore bil dum do ko don tigi be jaltimo ami banamo dal di do
gudo mbaynigo ha hande non ko hen goni be ciwa taw ubudo ma wono do pilir uboydo no ko go to ko lewru ko se garaw o ko do tigi be mbawata kadi wadde kadi hono wawde kadi wurdude mo e non di to hande ko divar kire kum mo to ko lo eva ni ala sami ala mari ko eleve to ko class to ko sem de to abidjan kebdo kay taw ko titre mo ko fati ko champion taw ko vindar yankere taw ko fati e fudo woni dicté entre catégorie taw kadi ko e fan taw concours international ko fati kadi dicté taw kadi wonno dum ko fondation canadien pour gérer la joie kenyo ndo ko wiyam wono ruto kadi ndo wadi wono njullu mum toto États-Unis d'Amérique Washington non e fa fay gede mi fofu e dar ndilo leedi e kuccam mum dum no wadi non ngullu wala wono gardul ko meddo kay gardul wono leedi Afrique e gila kay wayri wadi dum ko ge ujunadi e jetati ko ngullu kadi fuditi ni gardul wono tan leedi taw ko Afrique ene kadi bisma ton taw ko bisma ko heri ngo to tiabbe ene wayno taggal kay e pirgul leful o do tagar ko Mohamed Idriss Déby o wawi kay toddade kanko ne taggal kay alkamisa arande o toddima o do biyetedo Alamaya Halina yo won gadi don kya kodde leydi joni ena fata e makko kanko o tafa kuno makko ngam fader e golle mabbe Afrique du Sud ena wayno landaji kono lundo ngodi ngoni ko heblade kadi ndo odo ndo hono jontere e wadde mitingaji mon kadi mawdu no fi e dido kay woteji sabdi yankobe debi pay fara wonno ko Alarba garodo woni jesslade e dum ko netti be wal hol subade e dum no bi don ma tesko abtiski hen fodde kay duubi ci patter ko bendudi wonde do gote kay ma addu kay e hala a no fiwi kadi be bari wi wonde lamungu kanyu dei yaati tan ko tiagal e kala woteji kadi dum be wayru abtiski be jaari ko tiagal o lew be jaari yeso ala ko tiagal be jaari Ghali Abouba ko dum retongu dum e khabru jo e dongre Afrique nyala bo hando ta wonno koy dande musidou mo Assane Oumar bo ci ko ko sa ndogo ngam weltare Ayabo TV. Dokay mi yanga kena to mi ko jahange hebro sukabe Afrika netauna jane ne ne labi kadi humpe humpede welani humpitede buri humpede takusana yoni ha to galle cierno amannere to nakshata ko on takusan kadi jula ha to galle cierno da ha duke ha to galle cierno Abdurrahman Dia to PK8 nakshade ko tari dum kala khabruji men njolama njabeedi ko to leedi Brazil poudre den ko hulbini wadi to Rio de Janeiro ko wuro tawte ngo ndara Brazil ko sagata gorko toko so mo dubi sappo ya jiegom kanyuma yobi pitali jinna mum dido kala nene e baba o kala tawi ko neno be mo kanko nona tiagal kay ko fulla o jetti o yobi pitali mabbe tiagal dum non o dasibe ha indira sudu mabbe o dupi sudu ndu tiagal dum o noti saper pompien o noddi police mbele ne wi'a ko cumo yobi pitali mabbe enquête non tawi tigi wonde ko kanko wari be o do saha joni mo tawi juude dadibe hono o do musiba kadi wadi no ko boyani ko kena wona yontere joni to wuro wi'etengo Sao Paulo ha joni ndara leydi Brazil ha joni ko leydi kabruji men na jolam jabeeri ko leydi Krena Padena arme leydi Risa ina jokki to nyange muduma kayen ha e wadde bombardement mum ha joni ndara leydi Krena be kollidi non kambe ko nin ko be leydi Risi di wande be tetti wuro to funa wuro heso be tetti dum to funange leydi Krena ngo waddani wuro witengo o sheitine ko wiet ngo wuro ngo non ene wi'e ngo wi'e Arkana Yezeleska ko non ngo wiete
e oda saha non ko buri hewde kayim e funnange leydi Ukraine ene wayno arti tigi e juude dadibe be leydi Russie ko to leydi Syrie padiana combatantaji didi tawi ko jiyabe Hezbollah non ko cetala tatengal to Liban be non tawtonobe to leydi Russie be mbara leydi Syrie be mbarama e redda be mbara non koy bombardement be laade diwoje konin ko be leydi Israel banno e mabbe aseta hande o e dera hakkunde leydi Syrie ko drone Israel non kanyum ayni bomboje mum e auto goto wondude camion Hezbollah sara wuro witengo Al-Qusayri non be kambe wonno be auto non be pano ko to aeroport militaire mo alda pa ko tona be pano wadi kadi barmube hewbe cagal kay be ndido wasbe pitel men taw ko combataji Hezbollah wadi kadi wadbe combataji Hezbollah barmube hena ko to fedde gotago winderende loni chatala bitengal CIG woni kura international de justice ko chatala juridique burgal a mawnude kay e dera fedde gotago winderende loni be erima aljuma hankinoga senaya lewru mai 2024 be erima lamo Israel e konin ko be leddi en dartinta ko buri yawde e yaccare guerre kay mo be badata e dera Rafa to Gaza fodde joni ken wona libbi jeedidi ko guerre kadi musduna feewi mo Israel woni e wadde e dera banda de Gaza CIG non biroji mudum ne tawe to lahe be erima kadi Israel de udita damal bele kay e da imanite woni balle faabu ene mbawa tigi yettade to banda de Gaza be erima Gaza kadi ha tinti Hamas ne wawa tigi daccide dendangal be enna wiitebe otage be nangita ko otage Israel nabe nangabe kay gilnyane jeedidi lewru October ne goppite kanyum en ne ko buri yawde tawa alda e condition ko leedi Afrique du Sud non ko kanyum tigi wanno dabbaane wulluti yare ton to chatala bitengal CIG woni cour international de justice wonde kay Israel woni koy wadde tigi wargoji musdini feewdi hinde genocide woni wadde to leedi Palestine ha tinti non to Gaza erango gonono go CIG wadi gonono had natani e noppi ena ardibe laamo Israel sabu kay konin kobe leedi Israel bedi bombardement mabbe musuna feewi e wuro witengo Rafa hanki jamma faysubaka hande o musibe teddube gasi halabi cer ko dum do wonno ko min tongan non khabruji mon demgal pulara e sawte he ko musid mon Sayil mon Khali Abou Ba to karallagal ha mbawon yidenta bangi nata bo sojo ko min men Sayil mena Saidou Abou Ba rubindo Afriko Alsan Umara Mbojo gorko masaran dogu ketki malaki jam yo jam Allah jogomi jogol